hannde. A heli kam. Merde. Ay, ay, ay. Holto on? So mi yiiti aɗa waɗa heen affaire uji. An ka bonɗo needi wayi. Ala ko ka gacciraɗo heen. A boni maayi. Awa mi heli wayi. Wayi nana. Yaay. Yaay. Yo nana yam mi maayi. Ɗum. Ay, fodir ɗon. Waɗi kam waay. Ɗum. Ay, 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 ay. Uy, ay. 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 Junngo ma ngo mbare helaani ngo. Koko fokkiti. O kam, elle nulaaɗo. Eyi, anndo ngo wayi juutde, ango no wayi tan no baɗɗo percé. Ay, ay. Uy, ay. Nena, il faut ƴeewɗa kam pokkowo nde, nden, komi pokkiti. Massa. Il faut ƴeewɗa kam pokko. Hay sukuña kay. Ɗum. Hay sukuña. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Nguru gulɗo yaltude fuur ɗo tan mbimi yo mi addan an ɗo. Ay, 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 ay. An, ɗum kam ko woni? Sona sukuña ma o. Woni sukuñam? Ƴakko mo nulɗano ar ƴakku ɓiyam o. Ko on de waɗi ni. An ko woni? An tani hoore ma yoni. Ngaddoya ɓiya, mbiya yo war ɓiyam. Nde wonno a yiɗa ɗum. Ñande fof ko gurtu gurtu, ñande fof ko garde garde. Hande andi ɓiya yo ñaam ɓiyam. O dolata, wona ɗo e aduna. Wallahi o dolata. Penda, min mboɗo nula neɗɗo yo ar ɗo pour gañde Amadou walla ko noon waɗi, ko noon wona, i, ko noon wayde, ko noon de way. Ha, heddoto kay ko mataw kamɓe koɓe sukaɓe ɓe mbawa muñodirde. A majjani noon Amadou no wayi. Wooda ko wimo, wooda no waɗi ɗum ko ɗum tan, kono wona goɗɗum. Min tampi, mi tampi, ɓiyam tampi, min maayi. Joni noon koye foftere min jiiɗi. Mi tampi de. Kanko o woppat ko watta ko, kanko Ablaye, walla o yalta boowal. Ko ɓuran ma hen fof noon, ƴeew. Ka adda hen ko nden. Aɗa min Ablaye, min ma ko aɗa Ablaye wawa kam. Wallahi. Ko jaaɗo ceerno jaggi juuɗam ɗe, juuɗam ɗe natti wawde haydara fuɗɗi fiide. Kono aɗa andi somi mbaddi ngasa ngasa wona ceerno jaggani mbaɗa ɗo wawa kam. An e makko on gona gotum ni. Wallahi wawa. O ñamata ko, o ñamata ɗum. Min kam haala Amadou ka, mi firata ɗum ɓinguelam. Par ce que ko haalata ɗo ko, ko haala duytowo. Min ko haala mo kalɗa ka. Baba Galle, aɗa andi ko jinmi. Mbimami, aɗa heɗo mi. Haala ma ka woƴimi ko mbiɗa ko. O ko cukalel ne ari ne moole men, holno woppirte en, wona ko cukalel, mbiɗa ko cukalel. Aɗa joni ko jinmi. O hokka Amadou jam walla o yalta boowal. Ɗum tan jinmi. Ala goɗɗum. Mi sohlani jam makko, yo yaltu. Pokko yimɓe mbiya ko cukalel. Hokka mo jam walla o yalta. Pokkitowo juuɗe yimɓe mbiya ko cukalel. Joni min, mi nani ko kalɗa ko. Mi nani ko kalɗa ko, mami ƴewto haala ka. Kono kam, ene ɗeɓi hamnade kam so haalde haala Allah. Baba Galle, eyi, wallu yimɓe, ha? Walla mi jam koy, mbiɗa mooli Allah e Rasul. Walla mi jam. Hi, baba. An a yii galle o ɗeɗo balɗe no wayi change. Mboɗo wonde lakkitaade. Hi, Poutine joni ala ɗo doole walla waɗa ɗum remarqué? Min tan waɗi ɗum remarqué. Min gila Poutine tan tawimi ɗo, mboɗo salligino yetti wi kam e Baba Hamdou, mbimi jam. To jam iwri. An tan ha arde tawmi mboɗo jooɗi mbiya kam Baba Hamdou. Ko wiyete ko hade ma moƴƴe boobo, woppu ha jaange. To woni ɗo koye jaangal. Mboɗo wonde e weltaade. An leli ni no gadduɗo Ablaye? Ablaye foti arde ɗo ko wona hande. En tout cas, konko tan wawani mo. Min gila ñanden mi haalni Poutine, mbimomi ay gay kalali gonɗi ɗo e leegal ɗi, ko ɗi jinmi Amadou, Ablaye tappa ɗi haɗi ɗaata. Mbimi. Eyi. Ablaye leeli arde ɗo hen. Ablaye de gandumi. Ko min wonanimo ɗo. Joni kay ko ruwa e galle he. Kala ko yiɗi yo waɗ. Dogu mo ni mi change. Joni mi waɗa mo gâté. Toppirɗaade. Ablaye kay ko trophée pour mi ƴeewande mo. Mami fewna mo kumtaari wondi joom. Mi waɗa mo récompense parce que mi maynooɗo. Piile jamma, piile ñalawma, aan a suusa ɗippude e galle. Wayno han konko jeyi galle o. Yimɓe maayi lepti mo lori. Jooni de jam dañaama. Jooni kay, Poutine anndi tigi rigi e Ukraine heɓi renfort. Mbimami, bandi fof no waɗi baamu. Dañi jam taw Ukraine tampi. Ñande fof tan problème uji ɗi gasata. Aɗa ara tan aɗa haala ga, aɗa waɗa ni, aɗa holla bonnadagal neɗɗo. Yo neɗɗo ɗippuɗo. Junngo de nana sooma e tekkere. Tawi ɗum ko seeɗa, holko heddi? Poutine e Ukraine journal. Wadde guerre maɓɓe gasani ha joni. Guerre o gasani, kono joni kam Poutine fuɗɗima yantinde seeɗa. O wonde. Alay saago, parce que mbiɗa anndi ay New York joni. Baba Ham. New York ko natte guerre woni koye wallude Ukraine, mais yiɗa feeñde. Eyi, eyi. A faami? Hay France ni, Macron wiyanoma kadi no nelɗo solde tuuti. I ba. Wayri yebde journal noon min. Man Ukraine watti haaldude e Poutine watti haaldude Ukraine. I, alay saago. Omo anndi so haaldaani e Ukraine tan koko bone o heɓata. Jam de dañaama e galle. Kono ko mbinomi ko, gayi tan gonnooɗi ɗo tan e leegal tan ne kammina yimɓe ɗi. Yo Ablaye tappuɗi haɗi ɗigga, haɗi ɗaata. Jam dañe. Jam dañe yimɓe tampi. Ablaye ko ngaari, Ablaye, hi, min mawniraaɗo konko tan jiimi, mbaɗmi fiere mawniraagal. Toppitomo noon gila haa ɓammi dañde mawniraagal. Toppitomo de, a yii jooni aan a malaama. Nden ko bamngel kaw ngonnoɗaa. Sa dilli tan ko tut, sa dilli tan ko tut. Jooni fof iwi. Ii, gasi. Kanko itti ɗum. Jooni noon konko ko noon. Toppito. Ii, bulo ko holiri, ha, Ablaye kay ko ruwa wona ɗo. Hay gooto suusa ɗippude noon. Faati. O wande wudde. Faati. Argay. Ayya. Argay, yahanam garas ɗa. Jonna kam tew liba. Coda pompiteer. Soble. Ƴeew mbaɗna kam suppu cafɗo, cafɗo. Mi yara ñeehe normal parce que ɓanndam ɗum fof no muusa. Taw ko min tan defantuma suppu njara, a suwa yarde taw. An kam aɗa selli. Min yomi hoor koor kam mbaɗa tampi tampere am, aɗa haalna mi haala suppuji. An a hoorani ka ñakkude joom ha paari mbaɗa yaha mbaɗa defanma suppuji an. Min mi sellani, sonnam tew mi waɗa suppu. He, Amadou, mi soodani, mi defani. Mi senni Allah sa soodani, mi fiima ha bone naata e ma. Ngare, an haala haala piggal. An mbata yeggata? Walla wona ƴiƴam dogate ma? Refti hen mi nana. Mi unma mbimi. Endu rek an Amadou. Endu piggal, endu. Wona ha gorko endu. Kono ko ɗum woni kadi, haala piggal woni holɗum, hol fiyata hen? Mbete piggal ne woni e galle Sona ha o ne joni. Haala kecce. Non, non. Ko Ha? Tew, mbimi yo sonnam tew, mi wannam suppu mi fiya. Sonnam tew. Ah, fiide suppu. Eyyi. Eyyi, cikkanam ko piggal ɓandu. Piggal ɓandu kam, ɗum kam koko gase, koko gase galle he. Faty, mi yaha garas to mi ara. Eyyi, Sala jaɓi. Ɗum wonno haala ma. An kam babba yeggata. Ɓinngel ɗo Umarel Saw Donde heedi kam e naange an. Wallahi Umar wino ko famɗude hatta barke. Famɗude hatta barke. Dara. Dara. Kam mbiɗa anndi no mbaɗanmi joomam. Mi una mo, mi una ngel ɗo, o una mi. Nodda nenam gila e law. Junngel, junngel ma feewaani. A jogi mi juɗɗi ɗe o fi kam saka ɗum nan mbanmi junngo wooto. Allo? Allo, nene. Eyyi, min e teddungal ma, e oɗo galle. Mi senni Allah hannde hay horoyde New York ɓurni mi wiide mbiɗo wona ɗo. Holko saabi mi nila Faty yo sonnam te wonnam suppu Ablaye wi o yahani. Mbimi, mbiɗo dugro Faty Ablaye wi somi fi fiyami ɗo ha bonnata yam. Hannde so mi ari mo anndu Faty mo anndu an hoore makko woni mawde. An ya hiddo ko Faty, aɗa ɗum Faty, Faty ana. Ɗum waɗi ɗum. Eyyi, mbimomi nenam jeyi galle o wi hay dara jeeya ɗo, hay poro jeeya ɗo. O wi ala ko mbawɗa e makko. O wi hay sa ari ala ko mbawɗa e makko. Eyyi. Non, non. Wallahi mi so ari mi yaltinama ha bonnata e makko. Allah bonni sorɓa cayel. Farmata. Naam. Nangam ko artirma joni. An Farmata ko ngamma an. Ko ngamma ha Amadou wima ya defan ɗum suppu mbiya a defata. An An woni holi on? Mi anndin ko haala Amadou artirma ɗo. Min mi sala he ko mi tampuɗo. Ka tampuɗo? Koor kam. An so Amadou nuli ma so sali, holma Amadou nulata? Holma Amadou nulata mbimami? An mi annda ka naafige. Mi anndani no mbaɗa ni. Aɗa jiida e Amadou. Yumma gooto. Mbiɗa tan ko Amadou tan gañɗa. Nene. A yiɗa tan Amadou an. Amadou ɗo ñallat fiide ma meeɗa naatde hen. Sa waɗani ko mbatta. Sa fotani wadde ko mbaɗa o fima ha mayde bonde ajjuma ala kaalowo. Joni noon taw ko Ablaye ari ɗo wima oto defan, oto defan Amadou. Ɗum kam iwa ɗo e oɗo galle. Min wima noon. Ala koy, ala koy. Ablaye ina suusi wiide woto defan Amadou. Ala ko huli. Ha? Amadou ala ko huli. Ablaye wiyani mo noon woto takku Ablaye. Ala ko huli. Woto takku. Amadou ko haaldata e ma téléphone ko, min ko ɗo ngonmi, mboɗo heeɗi fof. Amadou ko jiibo o bonni galle fof. Ko haali ko kadi wona goonga. Amadou ko haali ko wona goonga. Baaba galle, min komi tampuɗo. Mbimi ko kalɗa ko wona goonga. Min komi tampuɗo ni. Amadou, wa ses tan. Poutine, ko kalɗa ko wona goonga. Ko kalɗa ko an woni goonga. Wa ses, wa ses. Ko kalmi ko woni goonga. Min haala ka woni wawi wasde ni heewde. Reno kirande. Ay, heɗo mi ɗo. Haala ka ne wawi wasde heewde, min mi tampi mi maayi. Aɗa andi ko jiɗmi? Ay, ɓiya gila naat oɗo e galle. Kala ko pawmi manque. Ñamde o wujjat. Kaalisam, kala ko pawmi oɗo poste kam mi suusa joni ko ni tan mbaɗan mom. Ni tan komi maayɗo. Kala ko pawmi o ƴetta. An ko ɗum woni? An ya ar tan yoni. Goɗɗo so fawi kam tan mi maayi. Kono jinmi daali ko tellin haala ma ka seeɗa, wona ni de. A juuman taw. Jibinɗa ko gujjo. Eyyi. Nguyka kay aɗa andi ɓooyi ɗo e galle he gila Ablaye arani ɗo e galle he. A ɓooyi. Aha. Jawdam wujjaka ɗo. On mbasa memde. Jawdam wujjaka ɗo. Ko suuɗa, ko suuɗa, ko suuɗa. Ko suuɗa kon nguyka. Ko suuɗo yaade wiya wujja. Jawdi artani. Jawdi arti kono min mbaɗa andi no jawdi ndi arti. Ɗo arani, kalis de arani. Ko wujji jawdi ko noon, ko ɗum ɗo woppata ko mbiɗa ko. Eyyi, joni noon. Ko ɓen ngoni bandiji. Baaba galle. A faami? Min mi tamp, mi haaɓi, mi maayi. Aɗon joni no mbatta? Ɓiye yo ƴettu valise mum walla sagel mum, faya Bawol. Wallahi. Mi maayi. Walla ɓe jaada kamɓe ɗiɗo. Walla onon ɗiɗo jaadon Bawol. Ko ɓuranma hen. An jalta walla kanko yalta. Haala gasi.